O huccondiri e Nelaaɗo noon. Nelaaɗo wi mo, "Aan kam Umar, ko ndokkataa mi duwaaw ma?" O wi, "So mi duwiima, mi gaynii, mi fecca pecce 10, mi hokku ma heen gootel, ɗum miin e bannda men." Nelaaɗo wi mo, "Ɓeydanam, heewi, Umar, wonɗo keedan maa mi." O wi, "Ɗum noon, so mi juulda mi, wirda mi, duwaaw am fof, mi fecca e hakkunde, mi tottu ma heen feccere, mi heddo heen feccere." Nelaaɗo wi mo, "Umar, ɓeydanam." O wi, "So mi ɓeydanii ma, mate mi gaynat." Nelaaɗo wi, "Njinnoomi ko mbiyaa kala ko liggiɗaa e aduna, Allah, so a jaɓanii kam fof, mi totti Muhammad. So mi heɓii keƴa heen." Ɗum Umar wi, "Ayarumu makhluqun fi sanaka badama asna ala akhlaqika al khallaq." Mbele winndere nde fof ina ɗaɓɓa wiyde ne mantuma, ɓaawo nden Allah mantiima gayni. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, njiɗa njaha aljanna, ngoonɗina njaha aljanna, mema njaha aljanna, njiɗa jiɗɗo ɗum njaha aljanna, mema memɗo ɗum njaha aljanna. Sa yiɗi Allah, a añi Nelaaɗo, njaha jayngol. Allah ala haaje e jayngol, ala haaje e aljanna. Aljanna tagra ko kado yiɗɓe Nelaaɗo Allah, wona yiɗɓe Allah. La, ɗon ko juumre. Aljanna tagra ko kado yiɗɓe Nelaaɗo Allah. Jayngol tagra ko punition añɓe Nelaaɗo Allah, wona añɓe Allah. La, ɗon ko juumre. Sa añi Allah ko mbaɗanta ɗum? Ala yumma, ala baaba, saka ngaybina ɗum walla waɗa ko mbiɗa ɗum. Sa wi Allah mate, mbiɗa ko ɗo fuɗɗi ina harmi. A bone Allah needi. Sa wi Allah ila, mbiɗa ko ɗo haadi, na harmi. Allah ala ɗo haadi. Sa wi Allah kayfa, mbiɗa ko ɗo woni, mbiɗa ko hono wayi, ina harmi. Kanko nokkini nokku, nokku moftama. Kala ko mbiɗa hen Allah na harmi. Sa wi huwa, kalɗa koye gorko, Allah wona gorko. Sa wi he, kalɗa koye debbo, Allah wona debbo. Allah wona debbo, Allah wona gorko. Allah wona ɓaleejo, Allah wona boɗeejo. Allah hoɗani dow asamaan, Allah hoɗani leydi. Allah yiyata jamma, Allah yiyata ñalawma. Allah wondaka aljanna, Allah wondaka jayngol. Allah ñaamata, yarata, heyɗata, ɗomɗata, wadde ŋoŋata, ɗanotako. Allah ala ɗo fuɗɗi, Allah ala ɗo gasata. Hay huunde ala dow mum, hay huunde ala les mum, hay huunde wonta Allah, Allah ne wonta hay huunde. Ɗum noon no Allah wiyete, Alhaji Say Nuur wiyen gandaɗo. O wiyete ko gandaɗo. Holko woni gandaɗo? Gonɗina omo woodi, o nawma aljanna e yurmede makko, wona golle ma. Jeddamo seeɗa, o nawma jayngol e nunɗal makko. Kadi Allah furetake, funtetake. Wiyetake waɗi ko boni. Waɗata koko wela. Nde wela nde, eɗo wela ɗo, eno welira ni. Wiyetake pourquoi. Hay goto wiyata Allah pourquoi. Ko mbaɗɗen ko, ko Nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam haalda e Allah e hadisul qudsi. Allah wi, heɓi yurmendam walla heɓi aljannam ɓen yiɗondirooɓe sabu Allah. Heɓi yurmendam walla heɓi aljannam ɓen juurondirooɓe sabu Allah. Heɓi yurmendam walla heɓi aljannam ɓen wallondirooɓe sabu Allah. Ngarɗen ɗo ko wallondirde sabu Allah, ngarɗen ko juurondirde sabu Allah, ngarɗen ko yiɗondirde sabu Allah. Kala ko mankuno heen, yo Allah wattan en sabu muɗum. Gonɗo sababu o, yo Allah waɗan mo heen yidde makko. Wonɓe sababu ɓe, yo Allah waɗan ɓe heen yidde maɓɓe. Ɓe mballi en, en njii sehilaaɓe men ɓe mbayrunoɗen yiindirde, en njiindiri e mumen. Ɓe njii wonnooɓe ladde, wonnooɓe ladde njii wonɓe e wuro. Ɓe mballi en won wonnooɓe ladde njuuriima jiknaaɓe mumen. Ɓe mballi en won wonnooɓe ladde ngari njuuriima ɗo maayɓe mumen. Ɓe mballi en wayrunooɓe yiindirde njiindiri, kamɓe ne yo Allah wallu ɓe. Sabu binɓe nde ɗo moƴƴere, yo Allah waɗan ɗumen moƴƴere. Emin mbiya on Allah jaaraama, on njaaraama. Daa'iman e haalaluuji meɗen. Yo Allah addan Fuuta toɓo e ilam, reenan en kala ko bonnata. Kono ilam hikka ɗam noon ɓurti. Gila njibinaami hikka men mi nande konngol gootol, njanngen Faatiha e Salaat Faatiha, woto toɓo toɓ. Njum men mi ɗum nande. Ndewmi ɗo hikka Ceerno Muntaga neli min e Ceerno Madane min njehi duwaaw. Min uddito e jama Daara Jolof, min njehi duwaaw galle Alhaji Hamda Rabbi, min ngarti min mbaal ɗo cukalel jooɗe sara men. Asamaan waɗi giriri, woy, woy, he kam, yo, min e baaba men ngesa amen. Ndeke noon nden taw ɗon ndaara soñje. Ɗo min mi nandi mbaɗen Faatiha Salaat Faatiha o toɓo toɓ. Hikka min mi nandi ɗum e njum. Ɗum noon, banndiraaɓe am, ko heewi fof, ko diwi heewde fof rufat. Eɗen ñaagotonoo ilam, ilam ari ronki yaltude. Kadi wonti tampere. Ɗe gese ne mbaɗi gufle cammeeje, ɓee ɗo cuwaa taw jabbude. Yo Allah addan en moƴƴere, yo Allah addan en kawral. Reenan en kala ko bonnata. Mawɓe ɓe, yo Allah ɓeydu balɗe juutɗe, hokka battane moƴƴe. Sagataaɓe mon fof ko liggotoo, yo Allah waɗan ɗum heen barke. Sukaaɓe, yo Allah wuurnu ɗumen e diine, mawnin ɗumen heen. Banndiraaɓe, njannge Pulaar, kaale Pulaar. Ndese rewɓe haal Pulaar en, njibinon ɓiɓɓe haal Pulaar en. Ɓinngel ma ara e ma, baaba, mboɗo yiɗi ɓii baabam kaari, alaa mi jaɓaani. Min hol sababu? Min ndenndaani parti. Ko wondi Allah e parti. Mboɗo yiɗi ɓii kaawam kaari, mi jaɓaani. Hol sababu? Min ndenndaani tendance. Holi Allah, holi tendance? Mboɗo yiɗi ɓii neenam kaari, mi jaɓaani. Hol sababu? Joom galle makko min ndenndaani ceerno. Ko wondi Allah e ceerno? Haaɓa yaha faa Kongo, resoya ɓii toɓɓere ɓaleere, yummum humanaaka e dewgal dagge ngal. Faa Farayse addoya ɓii tuubaak. Nanna keefeero galle o, ko aan baaba o rondi, a nani soɓɓe galle o. Aan baaba o rondi yawmal qiyamati, aan fiite, wonaa ɓiɗɗo o. Njannge Pulaar, mbinde Pulaar, kaale Pulaar. Eɗen njogii juumre. Njooɗen haa ɓooya, mbiyen maanaa, njehen Grand Place. Ko juumre. Nokku ɗo haaletee politique ko woodanaani ma. Nokku ɗo haaletee fenaande. Nokku ɗo waɗetee carte e cokki e dam. Nokku ɗo ƴeewetee rewɓe jananɓe ina harmi. Nokku ɗo dokkondiral juuɗe e mo wonaa juum haram ma na harmi. Nokku ɗo calminteɗaa, a salmintaako, aɗa haala ko woodanaani ma haa wattu diwta, debbo ma yiyaani ma, ɓinngel ma yiyaani ma. O wiya Grand Place, ko juumre. Ɗo foti wiyeede ko Petit Place. Ƴeewtoɗee haala ka janngo so on pini. Ɗo ko Petit Place foti wiyeede. So ɗo woni Petit Place,